Il y a des acteurs connus. Le président de la République, qui a fait un choix clair, organiser des élections crédibles, libres, transparentes. Et il a laissé les institutions agir librement. En tout cas, en tant que président de la HAC. E hin ɗo wonnooɓe Premier de la République e jamaanuuji goo kadi. Premier de la région de Labé, premier de la région de Kindia, premier de la région ɗo e ɗo. On nanii ɗi o wii ɗin? Pullo Fuuta. Yo Allah yurme en. Fewndo ɗo ɗe yiide résultat ji BPC ɗin no yaltude, examen ji e poroparare fof. Mo kala no yalti no hecci, wee, wee, wee. Torike Allah, yo Allah nafir en en fof. No weltini ɓernde ɓiɓɓe meɗen, yimɓe meɗen, ƴiiƴam men ɗan ko woni gañaade ko. Kono noon Allah ta ɓe wa'anoy en ni. Sabu tawi goɗɗo woni premier de la République, premier de la région de Labé. Tawi ko Sifa Dumbuya ƴettoyta mo golle, yoɓa mo fin de mois, ara andi ka so wonno dernier de la République. Parce que on ɗon ko hay lekkol o naataali. On yii, yo Allah yurme en. Nde ñande min tigi mi wanno ɗo vidéo ko feƴƴi Sénégal to, kono ɗen anndi toon sina ɗi problème ji faala dewtireede e hoore men ni, toon hari ɗen e jam. On yii. Wallahi ka men Lagine ɗo, no woodi ko hecci ngal ganndal taw. Hay ko wonɗen e janngude kon, hina fii meɗen. Hina ko yowondiri e meɗen. Ko ko winndanaɗen piiji ɗi anndanɗaa hoore ma ɗi yowondira e taariika Lagine. Sabu mi anndiniima ɗum ɗo no yurmi. Sa yi mawɗo pullo no jooɗi, jogiiɗo ɗi duuɓi ɗo no ina crédible, crédible. No yurmi, wallahi no yurmi. Si ɓurii ɗo seeɗa ko ɓeyi moyto yaaka coordination, tawee toon no fewjirte, inna ko fii pullo darani. Hara ngurdam mum ɗam fof ko lorrugol pullo jokki. Immo yahoya kay wona mawɓe gori, maa ka juulirɗe, maa kala ka fewjete. Jooɗo toon ɓaho, inne e ko alaajiiɓe, e ɓe fewji Lagine, ɓe laamino ka HAC, mawɓe meɗen tedduɓe. Tawata ko ɓe golli kon fof ko lorra pullo Fuuta. Si ɓee ɗo, imagine ɓee ɗo, si ɓe hikkanike e yeeso ka coordination fulɓe, ko honɗum nafata? A taway ko catastrophe kadi. Wallahi no yurmi. Ɗen mari noon sifa ɓe million ji, million ji hakkundeji men. Darotooɗo ɗo Bamba ko ɓiɓɓe yimɓe warete, ko ɓiɓɓe yimɓe majjinte, daro inna crédible. Fewtita gore tantiraawo ma, ma jaatiraawo ma, na hay ɓiɗɗo ma, na hay taaniraawo ma, fewtita on tigi darɗa kadi e haalugol ko rewra. Naweeɗo e nayi ko mawɓe tedduɓe, ko mawɓe meɗen duwaaɓe teddineede, waɗi ni wattitiri ni. Goɗɗo teddungal ma ngal, ko an ɗaɓɓanta ngal hoore ma. Sa waɗi ngurdam ma ɗam fof sifa ɗum ɗo, alaa ka njanɗa goɗɗo teddine. Sa haaloy kay woɓɓe yalta sasarno e hoore ma. Tawata ngurdam ɗam fof ɓee ɗo ko lorrugol leñol men ngol jokki. Wallahi ɓee ɗo ko lorra wonani. Yo Allah yurme en. Ko ko wonɗen e wi'ide ɗo ko premier ni, yimɓe yalta ɗo, "Wee, ko min gañiri ɗo, wee, wee." En hii, min ni on Bah Oury woni premier de la République laabiiji buy, hay Sénégal woni premier, wallahi. Yahay ndaaro, taariika. Kono on hii hannde ko on to wonani ka. Mi haalno ɗo, so memano ka stade 28 septembre ɗo, ara ɓe warno mo ɗo. Ara no hannde ɗe yalti ɗo, ɗe waɗa célèbre. "Hee, pullo hiɗɗo men gonɗo warano, hee, Alpha Condé warimo, hee, ko Dadis ko ni ni." Tawata ko malhonnête. Jamfa. Ɓe wonata ka pullo wiyata alhamdulillah aduna. Ko utilise gol en simple. Ko ɗum si min nay tamondiren e hoore giggol e hoore laaɓondiral. Gooto hoolorɓe, ko haajuuji maɓɓe ɗin simple ɓe jokki. Ta gooto hoolorɓe. Kono sa haali yimɓe ɓe inna, "Ah, no yurmi." Mo kala ko ko ñaama tu woni e ɗaɓɓude. A yiyata neɗɗo jooɗotooɗo miijito hannde la wuuri, lan fewti on ɗo la yewtude, janngo mi wattete ka nder leydi. Ko honno ngurndan an ɗan yeeso wa'oyta? A yiyata miijotooɗo ɗum. Mo kala ko ɗaɓɓi kono hannde feƴƴira. Sa yiɗi Bah Oury en haalayno hanki. Billahi e innayno ngal ma fof yo maayo an e ɓe heddoto. Sa yi hannde ka ɓe wonani, a taway no yurmi. No yurmi. Ayi. Yo Allah yurmi en, on nani ɗo. Ko ɗum weltagol fii ɗi piiji kadi. Menen miɗen on nanta ko e leƴƴi heddi ɗi fof. Sosojo on nanan no yalta ɗo no inna kañum ko premier de la République. Ɗo nande kisiɓe ma wi'en forestier ɓen. Ɗe nana maninka no yalta ɗo ina e ko mi woni premier de la République. Ko enen tun mari ɗo. Ɗen wayli kay wonɓe premier de la République. Heddike ka résultat o e ɗo. Alaa nokku ka hikkoto ɗe. Hay nokku ɓe hikkata en. Kala ka fewjete, fewjande kelɗunde en tawataake. A tawnataake, a heɓataa geɓal. Sa haali ko a woni bonɗo, ko a woni memminayɗo fitina, ko a woni yiɗaa Lagine. Yo Allah yurme en.